Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray la yaafini taho, hito an ngon ko tawi kon alaa e laaɓude moƴƴa, na wondi e ɗurma moƴƴa. Haray la yaafini ɗon. Si feƴƴi ɗon, haray yewtere men nden alaa e juutude, sabu ko leer fanaani, woni ɗo moins 18 minutes. Haray ko mi faalaa yewtude ɗo, ko fii ko yowondiri e o hajju. O hajju ari e niveau ji ka tawata yimɓe wonɓe ka yaasi ɓen, hara na wonɓe Saudi ga ɓen, faalaaɓe arde hajjugol, tentinii non wonirɓe wano leyɗe Porto, Europe ma Amérique ma Australie, hewtii ka tawata no sattande ɓe, ɓe heɓude difficulté ji moƴƴa. Ɗin difficulté ji non ko woni sabu majji, ko sabu tawde gouvernement saudi on introduce jooni windagol, hara o yaha waɗu programme ma on windoroɗa ka machine, bi maana ka website maɓɓe. Jooni non, ton on, yimɓe ɓen no heɓude difficulté ton, ngon senngo ɗon. Jooni ko honto min mi faalaa yewtude fii mum? Ko fii iwgol mon ngol ton ara ga fii hajju. No posande on sonja e ɓittere. Kadi no ara tawa hara mbuɗɗin no satti itteteeɗi ɗin fii argol. Ko honɗum min mi faalaa wasiyaade wonɗo wo wonɗo e onon wonɓe ka yaasi ɓen, wano Europe, ma Amérique, ma Australie, ma Angleterre, e ko way wano mum. Ko yo on tigi heɓu passeport leydi makko ndin. Ete heɓon passeport leydi mon ndin. Ko honɗum woni passeport leydi ma ndin? Bi maana leydi ndin ka iwɗaa ɗon, yahuɗaa ton. Leydi tawayndi ndin ko d'origine ma on no. Leydi tawayndi ndin ko ɗon woni ko jibinaɗaa, ko ɗon woni lasli ma on. Ɓay ndi leydi ka wonɗaa ɗon, a waɗu naturalize ɗon. A ƴettu kaydi ton, fii ya wontu konti neɗɗo jeyaaɗo e nder ndin leydi ɗon. Fii ya waaw hettude haqqeeji ma goo, golleeji ma goo waawa marsude. Kono, e misal, goɗɗo no waawi iwde Lagine, o yaha Amérique. Misal, goɗɗo no waawi iwde Liberia, o yaha wano France. Misal, wano goɗɗo no waawi iwde Gambie, o yaha wano Angleterre. Misal, wano goɗɗo no waawi iwde Sénégal, o yaha wano Belgique. Wano non, wano non. Jooni non, eto heɓa passeport leydi ndin ka iwɗaa ɗon. Maanaa leydi Afrik ndin ka askintinirteɗaa ɗon. Eto heɓa passeport on ɗon. Jooni, si tawi woni hara hiɗa faalaa hajjude, tawi leydi ndin ka wonɗaa ɗon ni, e maanaa Europe, ma Amérique, ma Australie, ma Great Britain, ka wonɗaa ɗon, a heɓii sonjaa ɗon fii argol hajjugol. A heɓanii ɗon ɓittere, a heɓanii ɗon tampere. E hino hiɗa mari mbuɗɗin, kono a ronku no yaara. On tuma hiɗa waawi eɓɓande, ƴetta wano lewru e feccere fowtagol, ka gollataa ɗon, ƴetta passeport ma leydi ma ndin, ara ka leydi ma. Naada ɗon passeport on, versa ko ɓen d'origine ɓe ɗon on woni e versude kon, waɗa procédure ji ma ɗin, rewa ɗon ara hajja, hoota. Ɗum ɓurata ma newanaade. Misal jooni, hara goɗɗo hino wano Amérique, ma wano Angleterre ni, mo faalaa hajjude. Prix waɗaaɗo Amérique on no satti, moƴƴa. O eto kadi, o ronka heɓude no o arda. Parce que ɓen no woodi. Hara on tigi no mari mbuɗɗin few. O eto haa o ronka. O ronkano arda few. Ɓay ɗen anndi ko feƴƴi ɗo. Yimɓe buy winndino Angleterre. Ɓe resiti ɗo. Ɓe jonnaali ɓe visa. Ɓe waawaali arde. Jooni noon, si tawi woni a tanti, a tanti, a heɓaali feere mum, a sonjike, e hino ɗa mari mbuɗɗi, e hino ɗa faala hajjude, e hino kono a heɓaali laawol muɗum ngol. Si tawi hiɗa mari passeport leydi ma ndi, ɗa waawi iwde ka leydi ka wonɗa ɗon, ara ka leydi ma, ka iwɗa ɗon, ka jibinaɗa ɗon. Ɗa waawi arde ɗon, arda e passeport on ɗon. Ara weeɓita mo, inna alan faala hajjoygol. Gooto alaa anndude ko honto iwruɗa. Ko Amérique iwruɗa, ko Europe iwruɗa, ko Australie iwruɗa, ko Great Britain iwruɗa. Ɗum ko mo wowlanɗa o, gooto alaa anndude. Parce que on fof ko passeport ji gooti marɗo. Idan, ko prix gooto yoɓoto. Misal jooni, si tawi ɓe yoɓi 7000 dollars, kamɓe Sierra Leone, ma Gambie, ma Sénégal, ma la Guinée, ma Guinée Bissau, ma Libéria, hara ko wano 7000 ɓe yoɓi, ma ko 7500 ɓe yoɓi, ma ko 6000 ɓe yoɓi, ma ko 6500, ma ko 6500, ma ko 7000, hara ko ɗum ɓe yoɓi. Ko prix mo ɓe yoɓi wo ko on yoɓata. Ko waɗi noon, si a arti ka leydi ma, alaa haaju e présentugol passeport ma américain on, ma mo Great Britain on, ma passeport ma européen on, ma passeport ma australien on. Alaa haaju e ɗum. Hiɗa mari passeport leydi ma ndi. Ko on ɗon passeport wonɗa arde weeɓita. Sa weeɓiti on ɗon, ko prix ji ko ɓeya woni yoɓude kon, ko ɗum wonɗa yoɓude. Ko on ɗum wonɗa e arirde law. Ɓay naane mi wowluno min ni lewru e seeɗa. Ƴetta ɗum ka gollata ton, ara. Kono mi wowlani ɗum ɗon. Parce que ɗon si a ari, ɗa waawi déposude passeport ma on haa gasa, yoɓa mbuɗɗin. Sa yoɓi mbuɗɗin, waɗa formalité ji ko ɓeya heddiiɓe woni waɗde kon. Wano yahugol ka laptaane, testeede ñawuuji ɗin ko ɓe lanndotoo kon. Si tawi woni hiɗa mari to ñabbelo e tosokoy, tosokoy ko duwaɗa ƴettande lekki, ɓe jonni lekki fii ɗum ɗon, ɓe innama e nder balɗe 10, ma balɗe tel, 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 artoy kadi men darta, sifa ɗum. Parce que woɓɓe goo no woodi haray ɓe mari nawnawoy seeɗa. Tawa koye nawnawoy ɗo permettata ɓe no ɓe yaadira e makkoy ka hajju. Donc, ɓe yaha ka laptaane tun, ɓe détecta koy, ɓe yaltina koy. No ɓe yaltiniri koy, ɓe inna, "Ɗa mari kun nawnaw e kun nawnaw e kun nawnaw." Jooni noon, ƴettu lekki embere tel, fii no waawira yaarde. Ko waɗi men heɓi ɓen yimɓe fof ɗo. Men heɓi ɓen yimɓe. Wano rowani ɗo ko mi wallitoto fii addugol hajju, ittugol Sierra Leone. Men heɓi ɗum. Yimɓe goo hara no mari nawnahoy goo tosokoy. Tawi nawnahoy koy wonaa grave. Kono ɓe waawataa ardude e makko immédiatement. Donc, men naɓa ɓe ka laptaane, ɓe inna kaari no nawni nawnaare tel. Jooni, min jonna ɓe lekki e nder balɗe 10, ma balɗe 15, ma balɗe 20. Ɓe arta, min darta. Donc, on tigi arta, ɓe darta, ɓe inna woni ok. Yaw. Yerɓe min windi ɓen fof, ɓe yiltaaki. Kono mo kala, ɓe ndaaray ɗum seeɗa. Ɓe inna jooni, an hiɗa laaɓi, an alaa problème, a alaa nawnaare fus, yaw. Ma ɗum, oɗa ino mari problème huunde kaari. Jooni si a ari, a waɗa e formalité o e makko e ɗon e hoore doy, hara hawja. Si tawi ko pikirji marɗa ƴettugol, ƴettaɗe. Si ko comprimé marɗa ƴettugol, ƴettaɗe. Passeport ma on naadama, mbuuɗi ma ɗi yoɓama. Après kadi, ɓe ara ɓe addana ma ihram, ɓe addana ma teniiji ko wattoto ɗon kon. Ɓay so on ari Makka ga, hara yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Haray nandooɓe ɓen no ɗuuɗi haa feƴƴiti. A yiyay oɗa tun sikka ko kanko. A yiyay oɗa tun sikka ko siɗɗo ma on. Wuggoɗa ara haa hewta mo tawa na kanko. Kono so tawi ɗon waɗi teniiji gooti, e nder ko seppata kon ka nder juulirde ga Makka ɗo, ma ɗum Madina, e nder ko seppata ton kon, haynoto tun on tenue ɗon inna e oɗa ko siɗɗo an ni. Doga yaha tawama. Sierra Leone fuu no mari tenue gooto. La Guinée fop no mari tenue gooto. Sénégal fuu no mari tenue gooto. Wa hakada. Ko non haa yaltoy. Kala no mari tenue mum ko. Hannde kadi wano la Guinée si ɓe mari tenue ni, masalan, haray ko moflahoy koy ɗo senndindirta. Mouchoir hoy ɗo. Gokkoy ɓe haɓɓay koy ka daande ɗo. Hara ɓaawo ga hino winndi agence mo iwɗa e mum o. Wano agence Safa, wano agence Mina, ma ɗum ɗo, ma Marwa, ma Lafaya, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haray ni mi on ɗo innde on ɗon, on no wiyetee, no winndi ɓaawo ga. On ɗon agencement. Hayno to neɗɗo ma on tun annda o, o ɗo ko Guinéen joni. Uggoɗa tawa mo, après noon landoɗa. Ene an ko agence o mbo wonɗa, ko agence kaari mi woni. E min ko agence kaari. Alaa sonjaade. Koye tenue hoy ɗon kadi, haray no jeeya nder ton. Ɓe jonnete koye. Ala kulli haal, ko ɗi fof woni ko wiyetee kon formalité ji ɗin. Jooni noon, so a arii law, a waaway waɗde ɗin formalité ji, jokkitoɗaa haaju ma. Si saa'i hewtii ka yahoton, ara ambarkoɗaa, ara hajjaa. So a hajjii a gaynii, a hootii ka maa ɗon, ko woodan ma ko ƴettugol avion hoota. Maa ɗum woɓɓe toode na siɗa faalaa. So a iwrii ka mon, ka leydi mon, ka jibinaɗaa ɗon, ka mi woni e yewtude fii mun ɗon. So a arii ga a hajjii haa a gaynii, alaa yiltitaade ton. Ko ɗo wonɗaa ƴettirde billet ma on, tourniraa ɗo hootaa e leyɗe Porto ka iwruɗaa ton. A faalaa yiltotaako Afrik hannde kadi. Kono mi woni yewtirde ɗum ɗo, ko waɗangol on huunde nde neweende. Parce que miɗo reeni yimɓe ɓen no sonjaade. Moƴƴa. Yimɓe no noddude men ɗo, hara ko leyɗe Porto ɓe woni. Yo men wallito ɓe fii hajju. Woɓɓe maɓɓe hara leeti. Hara ɓe felliti ɓe heɓay, ɓe kato ton haa ɓe ronka, ɓe ronka heɓude. Nde ɓe aroya yiltitoyo e amen, hara fermaama, hara lanni, men gayni ƴettude. Donc hara, si men faalaama wallude on tii kadi, taa ko sonjaa goo kadi, men fof men tampay. Men yangoo ɗon haa fii yo men waaw hettude laawol ngol, fii waawugol wallugol on tigi. Bal mi yi'ii woɓɓe déciduɓe yoɓugol 7000 dollars haa 8000 dollars fii yo ɓe yahu. Ɓe eti eteteeɗe ɗen fop. Ɓe yehi hay ka labtaani. Ko min tigi ɗi ɗowtunooɓe ka labtaani Sierra Leone. Min tigi ɗi ɗowtunooɓe ka labtaani. Ɓe yehi ɓe waɗoyi programme ji maɓɓe ɗi fop ɓe gayni. Ɓe yehi haa ka aéroport. Kono tawi Allah noddaali ɓe. Tawi ɓe ɓe winndi e juuɗe mum ɓe waawaali feƴƴinde ɓe few. Ɓe waawaali yaade. Hari le kadi ɓe mari moyen mum. Tawi prix ko lanndaa ɗo wo hiɓe woni prêt yoɓude. Kono ɓay tawi Allah noddaali ɓe, newaaki. Idan haray, mi hewtii ka ɓe noddinta fii fana, haray lan accitude on. Kono wasiyee ko mi wasiyotoo on kon nii, kala e mon wonɗo leyɗe Porto, eto heɓa passeport leydi maa ndin ka iwɗaa ɗon. Fii janngo janngo, si goɗɗum yani, tawa hiɗa hatonjini ɗum ka leydi maa ka iwɗaa ɗon, hara no welan maa fii heɓugol. On anndi kadi fewndo ɗo ni piiji ɗin fow arii jooni ko tawata hara ko biométrique, takkugol kolli. Jooni noon si tawii hara na ya takku honndu, hara ko ya wonu Amérique ton, ma wona Europe ton, ma wona Britain ton, ma ɗum wona Australie ton, ɓe moƴƴinane passeport, a yoɓay double ko yoɓaynoɗaa kon si tawii hara hiɗa ɗon non. A yoɓay double. Jooni noon, wattangol yila e piiji ɗin, haray no woni himme moƴƴa. On tigi yo eto lanndo, hara na yo jooɗo o wersindo. O jooɗo kadi haa tanji ɗin feƴƴa, o inna faa bolan, tawa solution alaa. Hara yo on tigi eto lanndo. So tawii a anndi hiɗa faalaa hajjude hikka, prépare. Tan on raɓɓiɗi, waɗa effort. Ko min waawata wallitaade ma, ko min wallito ma, min yeto ma ko ngol laawol ɗo rewata, waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni, haa ɗum ɗo waawa marche. Ko ɗum ɗon haray min mi waawata wasiyaade wonde o won. Eto heɓa passeport leydi ndin ka iwɗaa ɗon, si yahuɗaa leyɗe Porto. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ko neene gooto mo on Issa Sall, mo Pitawareya, ley Miro, wonɗo Arabie Saoudite, Makkatal Mukarrama nini. Assalamu aleykum wa rahmatullah.